Miɗen njiɗi doole. Doole fedde ko jawdi. Liingu alaa doole so wonaa ndiyam. Ko min njiɗi waɗde ko fof so ngalu alaa wattaake. Ɗum noon naatooɓe bisimilla mumen. So on konnganaama ɗo jooni mbaggu tan on njaltinat kaalis. So ñaañooru ari on njaltinat ɗum, on njaltine kaalis, nafata ko leñol mon. Wonaa minen nafata, ko leñol ngol nafata. Ɗum rewi haa ɓenni. Ceerno Samba, mi nanii haala ma. Ko kaalɗaa ko mbiɗo rutto heen seeɗa. Minen min mbaawi tan ko etaade. Kono min mbaawaa gaynude fof ñande gootel. To bannge luural wonduɓe, ɗum koko ɓooyi, hecci oɗo batu. Sabu ka ganndo, ka jannguɗo. Riwoyuuji janngateeɗi ɗo e Fuuta ɗi tan eɗen njogii tati ɗi njiida. Hafsa ne janngee ɗo, Qaaluna ne janngee ɗo, Warshi ne janngee ɗo, fof ko Qur'aana. Te jiida. Eɗen njogii ɗo Tijjaaniyankooɓe, eɗen njogii kursa mon e wirda, eɗen njogii mofooɓe juuɗe, njaadaani e wirdu, eɗen njogii wirdooɓe ɓe ngonaa Tijjaaniyankooɓe, ngonaa Wahaabiyankooɓe. Nelaaɗo sallam, nde o anndi yimɓe mbaa yaadude ko ikhtilaful ulama rahmatun lil umma. Luurdugol annduɓe ko yurmeende wonande leñol ngol. Pelle ɗe so luuriine, ɗum ittaani fedde heen fof nani liggo. Nde fedde nani liggo ko waɗatno koni continue. Minen miɗen liggo, min dartinaani. Wonno bone ko taw pelle ɗe luurdi, bonni ngalu o, walla njooɗiima liggay. Kono pelle ɗe ko ceerti ko ni, elle mbiya ɓeydi ko jogaade kiram, ɓeydi ko nafde. Kadi pelle ɗe ko ɓuuti holliri. Koko filmatee ne sara e aduna he. To min nawno safaara kaalis ne annda. Sabu nde njaami malande ko ni waɗa film, hay kaalis o nde limatee nde film. Nde Adama Ndorel wuro nawi kaalis, leyya nde sumi film. Aduna o fof yii so wonaa mo alaa téléphone. Ɗiɗo baali meɗen cumɗi billa galoye, joomum en nan ɗo jooɗi, hay so film kay ɓe ne jooɗi, sabu mo baali mum cumi on oto woni. Oya, nana jooɗi. Min coodi baali ɗi min nawi toon nde, ɗi ngari koye dow makko, omon ɗo jooɗi e rende ko seede. Baali poti jaago nan. 11. Ɗum fedde nde soodi, nawani mo. Eyyi, fedde nde yaltini sokaaɓe ɗiɗo. Heen gooto, banndum nani jooɗi, nde arani kaalis o, nde wiyetee ko Bulla. Min Abdoulaye Demba Hammad limi kaalis o 101600. An woka jagguɗen o ko ɓi Samba Calle. Tanum Hamad Calindi. Abu. On wonno an woka men. Abu. Nde ɗo fedde ko nde gollata ko, ɗum suuɗaaki. Jibini walla jibinaani ko gerte. Ñebbe ko mum ko koye boowal tan woni. Naatɗo, bisimilla. Mo naatani ko heen jeyaa, hay sa wiyi a naatani, janngo sa dañi caɗeele, min daroto heen, walla noon ka pullo. Ko heddi ko ñawande fulɓe, hecci min, jibini min, min mbaawa safrude ɗum ñande gootel, min etoto noon. Minen arɓe ɗo ɓe, gooto heen fof ko joom haaju. Min pamɗani haajuuji, gooto heen fof ko joom hiraande, ko joom mbaalon, ko joom cukalon, ko joom gesel. Kono jaran min, min ngoppi, min ngari, min tawi on ɗo. Min ciiftina on, njeewtiden. Galleeji amin ne mbaɗi dukko, ne mbaɗi luure, min mbaawa reklude. Wuro mon ngo ɗo ne waɗi. Galleeji mon ɗi ne mbaɗi. Ɗum koye nder men woni, en ittata. Sahabaaɓe ɓuri en moƴƴude laabi 100. Kono hay Seydina Aisha radiyallahu anha e Seydina Ali karramallahu wajhahu, mo ngannduɗaa kañum wonno junngo ñaamo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamɓe baabiraaɓe maɓɓe njiidi yumma e baaba. Kanko wonno défenseur Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, kanko woni garde corps mum, ko joofi ɗum fof taƴat. O luurde Aishatu radiyallahu anha caggal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nde yalti aduna. Aɗa anndi ɗum ka ganndo. Wadde luural ko ko ɓooyi, woni mo luurtake Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah wii mo ko, "Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka." Ko Allah oppiri mo laabi joyi. Seeki ɓernde lawƴi haa laaɓi. Itti kala ko bonnata, kala ko tikkinta, kala ko seknata, kala ko addata koongu e mawnikinaare e haasidaagal. Lawƴi haa laaɓi, ñooti haa feewi. Wii mo, "Alam nashrah laka sadrak." O rutti, wii mo, "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Aan Muhammad, met min lawƴanaani ma ɓernde ma haa laaɓi, min njaajnan ma haa yaaji, min peewni haa feewi. O wiya, "Haa kay." Allah wii mo, "Wadde nguurta nguurndam moƴƴam, kadi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ma Allah rokkoye haa mbeltoɗaa." Kala mo wonaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, aɗa juuma. Aɗa fitolina, aɗa naata seyɗan, aɗa welto haa njalta, aɗa mettina haa njalta. Minen ko min yimɓe. Min mbiyaani on miɗen moƴƴi, min mbi ko onon yon moƴƴu. Min mbiyaani emin moƴƴi de, min mbi ko yon moƴƴu. So on moƴƴi, minen min ndefta caggal mon, minen ne min moƴƴa. So leñol ngol moƴƴi tan, min moƴƴata nder maggol. So ngol boni, min bonorat. Ko ɗum darni min, kono wonaa min moƴƴi de. Miɗen ceka, miɗen nduka, miɗen kaɓe, miɗen kongolina. Kadi paamon woni muskila aduna fof ko ndimaagu, kala biyaɗo ko dimo sañjiima. Ko ɗum halki Arabeeɓe, halki Bani Israil, halki en. Bani Israila en, nde ɓe ndewi annabi Muusa haa ɓe ɗomɗi, ɓe mbiya ɓe njara. Nde Allah wi Muusa fi sawru ma e haayre, seernaaɓe njaafuno ɗon ɗo njooɗi. Nde o fi sawru ndu tan, An ga ɗon ceerno. Allah haalani en de e Qur'aana. Nde Allah wi mo sawru ma ndu fii ɗum e haayre. Nde o fii nde ko 12 sewnde yalti. Fanfajarat minhu isnata asharata ayna. 12 sewnde fucciti heen. Allah wi, "Qad alima kullu unasin mashrabahum, kulu washrabu min rizqillahi wala ta'thaw fil ardi mufsidina." Ñaame, njare arsugo Allah, woto bonne e dow leydi, oɗon mbaɗa heen pankare. Cewle 12 ɗe kala yardunooɓe heen e sewnde, ɓeen njehi ngoni leñol. Bani Israil ko leƴƴi 12. Kamɓe Arabeeɓe njiidi, Arabeeɓe mbaɗi leƴƴi 12. Fulɓe ngari ñemtini ɓe mbaɗi leƴƴi 12. Pullo e jaawanɗo e toorooɗo e ceɗɗo e cubballo, ɓe njoyo ko rimɓe.